weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to kanel to ɗayba to sinthiou bammambi to seeno paalel to hammadi hunare to wawde to wendu bosoyaɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hamidou to ndendori ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie comité technique mo yimɓe jeenaya noldama jillu men mission men go balle tati to Nouadhibou neɓi toon noon ko yurnade e yurnitade ko fate golle zone France de Nouadhibou e ƴewde kadi hol réforme uji poɗɗi waɗede hen ha nokku o wawa tigui ƴellitade ha no hannirta ni to leydi Sénégal to siège mawɗo mo Benno Bokk Yakar to Dakar ñalawma hanki o teskama toon ko haare musde waɗi toon hakkude yimɓe yaaduɓe e Amadou Ba hono hoore jagode wondude e yimɓe hono biyeteɗo Abdoulaye Diouf Sarr to leydi Mali responsable uji kewɗi wondude e ɓen les anciens ministres woni mennoɓe wonde ministére uji ha tengti e laamu ɓennugu ngu e oɗo saaha kala ko jofaɓe feɗendu to banggue justice mo leydi ndi to leydi Conakry ardiɓe Guinée Conakry e oɗo saaha joni ɓe kolori tigui wonde ɓe geddi ha laaɓi ɓe jalti e catala bitegal l'OMVS woni l'organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal to leydi Algérie ko accident musɗo waɗi toon ñalawma hande o fadde capantato e nayo neɗɗo wasi hen pittali men sappo e nayo woɗɓe kadi mbarmi hen ko otoji ɗiɗi pelmodiri to leydi Rwanda tonne ko laana ndiyam jolnunoga sukaɓe tokosɓe yaroɓe hakkude duuɓi sappo e goho fayi duuɓi sappo e joyyi kañum en kan laana yuwi toon ko famdi kala fodde sukaɓe sappo mbasi hen pittali mumen bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fertata aadi mum hakkude mum etiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e dañalol kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ko wayno wonduɓe kista fibroma dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene safra dendagal rafiji worɓe kala omo yawren ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yedde ƴeewa a ƴettat joni joni jittuɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde temedere rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sappo e tati rafi fannu goɗɗo fodde sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent taw ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawren ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilene ɓum kala to mbawi wonde e leydi e continent so tawi on paamodiri kaya leɗɗe maɗa e safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ma ha mbiya yoni so tawi noon ko wonɓe to leydi Sénégal listihar ko temedde nayyi leydi Sénégal dendagal e ɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA woni 2000 francs CFA so tawi noon ko wonɓe to leydi Mauritanie listihar waɗita ɗum ko ujunere ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni kala yiɗɓe waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev ko numéro orange money kadi sa waɗi on numéro ma o heɓ kalis o no hannirta ni mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko yimɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy e oɗo saaha joni omo tawe to leydi Sénégal noon numéro makko téléphone mbatta ko 78 163 24 82
so tawi noon ko yimɓe jokkodirde ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00222 47 82 40 mbatten ko 00222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilide mum wonde base makko tawateɗo nokshot ne golla ha no hannirta ni tawi ɗon miñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko bawɗo golle ɗe labɗo reedu labba malaɗo wune numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy noon ne andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha kala omo tawe to leydi Sénégal to Agnam Siwla waɗɗani galle makko waɗɗani collège kesso so tawi a yettima collège kesso sa yeeƴima ma yiiɗon étage mawɗo e waɗi karoje boɗeje koye on étage ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade makko. kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani. Comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe hen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. Comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori. So tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadduɗum galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene masa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone njeslaare sappo e jeenaya lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana alarba goo lewru muharrama woni lewru haran hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol Sar Abdoulaye Sarr e fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Diallo e sohna Mariam Tijane Ba emin mbiya on minen kala emin denta emin mbiya on hitande jaam hitande hesere natande hande nde woni goo lewru muharram hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya tan yo hitande nde wonani hitande jamma e hitande ɓamtare hitande deyre eɗon mbiya kadi oɗon jarlo oɗon jaafo minen to banggue amen min jerlima min jaafima yo Allah rokken tawede darorɗe mayre mo wuuri kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e ngaalu wondude e ɓamtare hono biteɗo Abdel woni ministre de l'économie développement hono biteɗo Abdessalem Mohamed Salah o joddima en audience talata hanki o ɗo e nder Nouakchott e nder bureau ji makko
ko o joddima e représentante banque mondial e nder leydi Mauritanie biyeteɗo madame Christiana Panas ko Santos wonno mujibu jonde ɗo noon ko yidde kay ƴettude peeje kese yidde ɓeydude kay tekkinde jokkodiral e gollodiral moƴƴal gongal hakkunde boño o woni banque mondial hakkunde mum e leydi Mauritanie ene tawtora jonde nde noon hono directeur général des finances et des coopérations économiques biyeteɗo Mohamed Salem wula nani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha tuno adibu comité taw ko comité technique tawi kadi comité o comité ummitigi koye comité ministériel ine tawi e jillu muɗum go balɗe tati e nder no adibu lobbudu yurmene gona jillu noon ko ñande sappo e jeetati e sappo e jeenayyi hande e nogas janggo ɗeɗo balɗe tati taw ko jillu gollala comité o noon woni mujibu jillu muɗum toon ko yurnade kay e ƴettude yurnade kay e ƴettude wadde ko wiyete réforme ko fati zone France mo Nouadhibou e wadde kadi état de lieu ƴewde kay holko haɗi kay zone France Nouadhibou o fonctionne hano hannirti hano yimɓe jiɗiɗi comité technique o noon nulaɗo toon ko yimɓe jeena ko cadre uji jeenayo ummiɓe e nder ministére uji ministre ɗi jiida cirola wondude yimɓe ɗiɗo taw ko conseiller ji à la présidence de la république wontude comité o noon ma yewtida e dendagal cadre uji zone France de Nouadhibou e kala ɓe jewtida kadi e autorité ji administrative e local ko wayno kaya waali mo Nouadhibou ko wayno hakim Nouadhibou e maire mo Nouadhibou caggal ɗum kadi maɓe joddo e conseiller ji municipaux ji wondude conseiller ji régionaux ji wondude e société civile en kala e ɓeɗo kala mo jodde mumen kamɓe ɗeɗon foof noon golle ɗe foof noon ko nder balɗe tati tan woni koɓe mbaɗata ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen oɗo saaha so yonti jeere mawde nde attara e oɗo saaha kala ene heewi tawde yimɓe no feewi e nder daroɗe nduɗo guila kay daroɗe lewru morso woni juillet ndu gonɗen ɗum jeere nde ne heewi yimɓe nde heewi inco nde wonno kay oɗo wuuro ngo noon ina heewi hoɓɓe ummoriɓe kay e nder caggal leydi ha ummiɓe e nder leydi he kala e yoga e région ngaji taw ko arɓe tawtorede ko wiyete guetna noon woni coñal tamroje ha tamroje noon to yonti ko feetoji mawɗi no feewi wonande kay diwan atarnaɓe kala saaha guet noon ko saaha kadi mo tourisme ena keewi wangade wiyanga tigui atar woni adrar woni région kadi hewɓe arde ha e nder wuuro ngo kala e nder adrar noon ene tawe hen e nder adrar noon fodde million e temedde ɗiɗi ujunere palmier woni lekki tamarowi tawi ɗen lekki leɗɗe noon ko famɗi kala hen 85% kala hen lekki 85% eɗen leɗɗe hen lekki kala ene jibina ha 15 saaha ha capanɗe jeegom sappo joyi ha capanɗe jeegom kilo taw ko tamroje guettana noon ko saaha mawɗo no feewi wonande Mauritannaɓe kala ha tengti noon e hoddiɓen ɓe safalɓe ko hunde mawnude e mabɓe no feewi tamroje kadi ko gueɗe ɓaw jeeyade tigui ñameteri ɓurde wawde hutorede e walla gueɗe ɓurde wawde hutorede e nder leydi Mauritanie ha joni koye diwan adar keddoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka ikkisala wuuro atara ɓe hinde police ɓe kolliri tigui ɓernde ɓe nangui suko debbo goto e tawa kadi koye jeenoɗo e wiyeɓe waɗoɓe baccalauréat on noon ene waɗi hen copie e nder copie ji baccalauréat he mo waɗi hen copie on copie noon ko ñiŋore faati nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam yo jaame kisala duumo e makko copie o noon o winduno ɗum copie mo winduno noon omo ƴetti hen walla mbiyen mo ñiŋi hen nulaɗo men ɗum noon saabima kay mette mawɗo no feewi wonande dendagal ulama tawateɓe toon ha e tottoteji woni laamu Mauritanie kala ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi enquête waɗama noon on suka debbo bannoɗo ɗum e oɗo saaha joni o wiyama teeɓa omo tawe juuɗe dadiɓe enquête kay nana uddita hen beele ne ande kay holko saabi omo waɗa ɗeɗon gueɗe kamtuɗe no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o suɓama e oɗo saaha joni o waɗama président catala bitengal OMVS woni organisation mondiale de la mise en valeur du fleuve Sénégal organisation o noon ko kanko ardina ɗum e oɗo saaha kala e saaha kay ko joguina organisation noon o ardinama ɗum e oɗo saaha caggal kay nde ɓe jooɗi noon sommet mabɓe woni batu mabɓe watto 19e sommet
ko fedde nde jooɗi batu muɗuma koye nder jonde kaya o suɓa o addana catalngal jonde noon koye ɓe jooɗi ɗum ko par visioconférence woni tigui ko gone mabɓe foof ne woni leydi mum kamɓe jenduɓe ngallon catala ɓe mbaddi vidéo tawa kadi moni foof ne daara goɗɗon to banggue technique woni visioconférence en woni visio ngol ɗo kadi woni lawol mabɓe garwandigol ko jonde nde ne jooɗo taw ko OMVS ne jooɗo jonde mum taw ko para visioconférence ardino batu ngu noon ardino nde won noon kadi ardino catalngal e mandat ɓennuɗo ko oɗo biyeteɗo colonel Azimi Koita hoorejo leydi hoore transition mo leydi Mali e nder jonde he kadi biyeteɗo madame Bintou Camara on ko ministre de l'eau mo leydi Mali on suɓama waɗama président du conseil des ministres de l'OMVS o lomti ko biyeteɗo Serigne Mbaye Thiam kani woni ministre des eaux et de l'assainissement mo leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sono mima to leydi Sénégal mari tani ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal noon ɓen taw ko responsable uji Benno Bokk Yakar ɓe noddanoma hanki to siége mabɓe mawɗo to Dakar ɓe noddirno noon ko yoɓe gar kay ɓe ciifodira sifande woni kayit wonde kay kamɓe kala eɓe kawri wonde kala mo hoorejo leydi ndi Macky Sall gardiɗo Benno Bokk Yakar kala mo suɓi kay candidat wonande kay yo lomto ɗum e sungoji yo wona ɓe candidat mabɓe mbiri mabɓe e sungoji tijjari ñande nogasinayi lewru février 2024 wonde kamɓe kala koɓe yaadoɓe e gona miijo ko ɗum wonno mujibu noddago ngo e nder noddago he noon ɗum ɗum lomtima tigui garmi gara woni haare musde no fewi hakkude pelle ɗiɗi kay hen fedde wotere noon ko yimɓe yaaduɓe Abdoulaye Diouf Sarr fedde wonde nde noon ko yaaduɓe e Amadou Ba hoore jagoɗɗe leydi ɗi kadi ene yakora kay koye nder ɓeɗon ɗiɗo kay ɗamina suɓede ma koye nder ɓeɗo ɗiɗo woni Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr ene limti e yimɓe kay taw ko ɗaminiɓe suɓede goto mabɓe ma suɓe wonde dauphin woni tigui Benno Bokk Yakar haare nde noon muusi goɓɓe e pette diwi hakkude mabɓe ɗum saabima noon ha kanko Amadou Ba premier ministre o yalti batu ngu guila suwano gasde hono biteɗo Djibril Gueye ko goto e mawɓe APR mawɓe kadi Benno Bokk Yakar kono kadi ko ɓattiɗo Abdoulaye Diouf Sarr o holliri tigui wonde nden ɓe gaari batu ngu foti wadde koye nder salle kono noon batu ngu elle fuɗɗima to ko guila yimɓe ne daari guila jooɗaki kadi ɓe tawi yimɓe hewɓe ne daari bo wala ene jogui rewɓe e worɓe kala taw ko sagataɓe ene gulla ene mbiya Amadou Ba ene kulli tigui wonde kañumen yidde mumen ko yo Amadou Ba yo suɓe ne provoque kay wonande yimɓe Abdoulaye Diouf Sarr ko ɗum saabi noon ha wonani mette ɓene yimɓe Abdoulaye Diouf Sarr ɓe holliri tigui wonde ko ɗum saabi haare nde ha wonti garmi gara hakkude ɗeɗo pelle ɗiɗi pulaar noon ne heewi wiide wonde kay haare ñiibi ɗum ɗon ko ustare wonande coɓoji ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to waste foire dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisala leegal waste foire ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe mbaɗi démantelé ɓe pirti to réseau mawɗo no fewi on réseau noon ko sukaɓe rewɓe luuno tigui galle e dara galle he noon ɓe kolliri hen wonde oɗon nokku moɓe goni on nokku noon ɓe kolliri tigui nokku ɓoseteɗo woni ko salon de massage on salon de massage noon ko ɗum woni ko winda hen ko salon de massage woni ko winda hen kono noon so tawi neɗɗo naati nder toon wona massage tan Allah meho woni toon nden noon police o nde fuuyi naati e galle o nde ɓe puuyi ɓe tawi toon gueɗe kewde no fewi ko wayno laafaji walla mbiyan kappotaji wondude e liquide aji de pénétration e gueɗe kewɗe goɗɗe couleuruji tigui wonde wona massage Allah meho woni toon rewɓe hewɓe noon nanggama hen ete e nder ɓen rewɓe nanggaɓe ne waɗi hen rewɓe resaɓe kadi hay goto e mabɓe kamɓe nanggaɓe kala tawa kadi ko tuumaɓe waɗoɓe gueɗe casiyagal hay goto mabɓe ala carnet sanitaire woni tigui ɓen rewɓe yeyoɓe koye mumen jogo kayit e kala saaha kayit docteur hollide tigui keɓɗe yamirore wadde ɗen gueɗe tawa kadi ne hollira jomum wonde ne wondi rafi sida walla jomum wondani e oɗon rafi kamɓe noon hay goto e mabɓe ala ngal ɗon kartal sanitaire mo docteur eɓe leydi ndi kewi waɗande ko brigade de gendarmerie mo foire noon kañumen tigui ko kañumen tigui cakti kabaru kañumen jirtiɓe pirti oɗon réseau ko gendarme goto noon caggal kay nde ɓe kerɓina oɗon kabaru ko gendarme goto noon noddiɓe wayno client ni hollir tigui hoddi goto e ɓeɗon sukaɓe rewɓe tawa kadi ɓe ɓuuri wawde dillude koye réseau sociaux ji e nder réseau sociaux ji noon ha tengti e groupe WhatsApp ɓe kewi tigui ko wadde hen nate sukaɓe rewɓe yoɓɓe no fewi tawa kadi e kala saaha ene wawi jarribade ko wayno yette kanen ɓe mbaɗa hen nate mumen wondude e numéro uji téléphone kala jiɗɗo mbosede kay wawa jokkodirde e ɓen koye nder gendarmerie sorɓina on kabaru noon gendarme goto ƴetti numéro suka debbo goto o wone haaldude e mum omo yewtikino e mum
mum yidde tigi mo yiɗi ɓoosede tawa kadi ko ɓooso wondugo e goɗɗum o haalde suka debbo haɓe kawri 40 000 francs woni ujunnaje 8 CFA ndeno ari ha nokku o noon o naati tigi suka debbo wone ɓoosdemo tigi ha o andi kay golle ɗi nana puɗɗo tigi ko ɗon tigi o yaltini carte makko de profession hollide wonde ko gendarme koni tigi réseau o waɗa démantelé rewɓeɓe kala teɓama e oɗo saaha joni noon ɓe tuma tigi wadde gueɗe jadani e jamanu e hutorade kadi nokkuji taw kadi wondani e yamirore ɓe ngala kadi ko wiyete carte uji sanitaire ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen maître El Hadji Diouf ko avocat noon kanko maître El Hadji Diouf kadi ko neɗɗo dawrugol woni ɗum politique saabu kaymo jogui landa makko dawrugol kaw inniri PTP woni parti des travailleurs du peuple kanko El Hadji Diouf noon o holliri tigui wonde kay ko gembaniɗo wonde hoorejo leydi Sénégal e sonngoji tijjari en 2025 o haalani ɗon tan kanko El Hadji Diouf o holliri kay wonde kay guila wiya leydi Sénégal koko heeɓi pétrole ene heeɓi gaz guila nden kay moni foof nana suppitoro banggue ene biwo ene wiya yiiɗi wonde hoorejo leydi wawata wonde hoorejo leydi noon ko joguiɗo gandal ko joguiɗo pinala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeena ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum warahmatullah kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeetan koye ɓeeto Mamadou Ba kanko ardi ɗo météo ina wayno ɓeti hono village uji e ko woni e wuro ngo toɓo jippigo e Ziguinchor e diwan Ziguinchor hikka o hollitide ko jippi ko nde wono toɓo ngo ne heewi ɓurdi yawti no jippirino rawane ni o wi Ziguinchor ina wayno ɓe dañi fodde 3 millimétre e 5 millimétre Bignona ɓe dañi 3 millimétre Thionkisil ɓe dañi 4 e 5 millimétre ɗum ɗo holliti ɗum ɗo fof ina wayno o saaha rawane toɓo ngo taw heɓani ɗo henna ɓe namdima mum ha feere jamguel ƴiwonde ko waɗi ɗum holko addata ɗum o wi yawi adda ɗum o wi ko téléphone toɓone toɓa kuɓɓa téléphone ma o wi walla toɓone toɓa aɗa dogna auto ma o wi so tawi ari ñif téléphone ma o wi gar auto maɗa o holliti kadi holko addata goɗɗum kadi o wi doga peewa e lekki toɓo ngone toɓa o wi no fooɗa jamguel ƴiwonde o wi walla toɓo ina toɓa aɗa doga aɗa naata e nder suudu o wi doggol ma ngol ina fooɗa jamguel ƴiwonde adda yande maɗa o holliti kadi toɓone toɓa aɗa uddide fenêtre holɗum fallantere maɗa aɗa tolni ɗum o wi ɗo tolniɗa ɗo kadi ina fooɗa jamguel ƴiwonde sababu mo arde e maɗa o holliti kadi toɓo ina toɓa aɗa huɓɓi télévision maɗa o wi no fooɗa jamguel ƴiwonde o holliti kadi toɓone toɓa aɗa huɓɓi radio maɗa ɗum ɗo fof ne fooɗa jamguel ƴiwonde so neɗɗo rentima ɗeɗo gueɗe ma Allah walla ɗum ko ɓuuri hewde o commune Bambali naɓe ina wayno wuuro wiyetego Bodje e diwan guure ma won nayyi ɓe kolliti weltare mabɓe e maire mabɓe biyeteɓe Ibrahima Touré holɗum eɓe gonno e caɗele soɓe unoya gaweje mabɓe ummade Bodje fewde Sédhiou ko 12 kilométre ummade Bodje fewde Bambali eɓe unoya ko 16 kilométre ɓe kolliti joni noon ne wayno caɗele mabɓe gasi maire mabɓe addaniɓe holɗum machine unowo hankanti ɓe beltima ɓe kolliti ɗum ɗo fof ko weltare mabɓe eɓe kollita noon ɓe ngala taliji eɓe kollita ɓe ngala kuura eɓe kollita ɓe ngala forage uji eɓe gonde ɗonka ɗum noon yo laamu ngu waw yeccitade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade beele kamɓene eɓe jiito gurdam mabɓe e laamu Sénégal ɗum ɗon noon weltare TV musidɗo Amadou Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodurde Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jaam Allahumma amina Seydi Kébé seno mima to Ziguinchor ko to leydi Mali paaɗen responsable uji kewɗi gila ko wayno ancien ministre uji e wondude ancien ministre uji kewɗi e oɗo saaha kala koko jofa fiɗen to banggue justice mo leydi Mali ɓen noon ɓe hen nana mbaɗe auditionné woni tigui nana convoqué ene nder yesso kay ñawoɓe ɓe hen kadi nanggama nana coka e mbadi garde à vue heddiɓe ɓe kay ɓoyata ɓe gasi ñawede ɓoyata ma mbaɗe déféré to kaso mawɗo mo Bamako andaka taw noon holko koɓe tuuma kono hakkillaji kewɗi kayya jaadi kay ene cikki koko fati e mauvaise gestion woni tigui borjingol ngaluji leydi ɗum ngaluji leydi ɗo e balɗe noon ma ɗum laaɓcera wayloji kewɗi noon enen teska tigui guila kay laamu colonel Assimi Goïta guila militaire uji gaari e laamu teskama tigui laamu leydi Mali walla leydi Mali ene wayli no fewi saabu kay e laamuji ɓennuɗi ene saadi ko premier ministre ene saadi ko gonnoɗo ministre
ko gonnoɗo ministre ancien ministre ene sadi ko waɗa convoqué yesso ɓen enquête aji walla waɗoɓe ñawoje ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono directeur général de douane hono inspecteur général de douane biteɗo Amadou Konaté o waɗi jullu makko to gawo neyumo to noon ko yidde kay ustude tension gonɗo kay hakkude directeur régional de douane hakkude mum e ɓen wiyeteɓe joom ngaluji woni des opérateurs économiques tawateɓe e gawo e falde mum kala ko ɗum neyumo noon beele kay koyɗe jamma ene doga enen mo dogde koyɗe jamma hakkude mabɓe o yahani goto noon omo yaade e cité timmuɗo no fewi o wawi joddade mabɓe kamɓe les opérateurs économiques o joddima e mabɓe batu ngu noon siftinde on noon opérateur ji économique noon koko dokkono tigui ko kebno yamirore wonde yo joom ko wiyete droit de porte taw kamɓene ɓe kollirino he metta mabɓe no fewi ɓe kollirino kadi e nder balɗe tati ɓe dokkino laamu ngu yiltima toon balɗe tati ya taw ɓe itti oɗon biteɗo directeur régional de douane tawateɗo e nder région mabɓe koɗo en koyi onon koye ɗino pooɗe durni noon addani kanko directeur général de douane o yaade toon kay mbeɗemo doga koyɗe jaam hakkude ɓen wiyeteɓe joom ngaluji woni les opérateurs économiques e oɗon kalfinade ko fati douane oɗon région koto Guinée Conakry paadena laamu transition ngu Guinée Conakry e gardugol Mamadi Doumbouya e kolliri tigui wonde ɓe jalti walla ɓe jowi koye mabɓe jeeyede e fedde witende OMVS woni renduɓe catal bitegal organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal ɓe ndendino noon ko kamɓe ndenduno catal ngal noon koye leydi Mauritanie wondude e leydi Mali e leydi Sénégal sécurité noon à la présidence hono secrétaire à la présidence mo leydi Guinée o holliri tigui addani ɓe kay yaltude e fedde addide kay leydi Guinée yaltude kay walla yowde hoore mum e ngal ɗon catala e nder jonde ɓe jooɗi noon taw ko 19e conférence mabɓe taw conférence de chef d'état et de gouvernement taw ko fedde OMVS wannode ñande 17 lewru morso gonɗen ɗu taw ko par visioconférence o holliri tigui adduɓe yaltude hen ko leydi Guinée yitaki hoore mum haydara e ngal ɗon catala bitegal OMVS rokka kadi kay OMVS kadi rokkani ɓe finance ko fati kay pewnugol barrage woni uddo e nder préfecture mo Tougué to rewo walla mbiyen to rewo banggue rewo leydi Guinée ɓe kolliri noon kadi leydi Guinée ene famdi kay ko rokka responsabilité e nder catala bitegal OMVS ngal woni organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal so ɗum mimata leydi Guinée koto Algérie paaden accident musɗo waɗi e nder leydi Algérie alarba hande o ko famdi kala 34 neɗɗo mbasi hen pittali men kawrela dial 14 wonɓe kadi mbarmi hen ko auto kar noon kañum felɓodiri auto particulier sara nokku biyeteɗo tamara 7 noon tawe to worgo leydi ndi de auto ji ɗiɗi pelɓodiri noon ɗum wonti cuumu Algérie noon koye leydi kay kewdi ene jeeya leyɗele ɓurɗe hewde accident ji saabu kay e hitande rawane woni 2022 de teskama no gasi ɗiɗi ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati accident waɗi toon e nder ɗin accident ji noon waɗi ujunnaje tato e temedde nayo e yimɓe jeenayyi wasɓe hen pittali men waɗino kadi capantato ujunere e temennayyi capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi wonɓe barmuɓe e nder ɗiɗon accident ji hono no hoɗiri biteɗo Nassef Abdelkarim on ko délégué national à la sécurité routière mo leydi Algérie kabaruji men ɗemngal pulaar udditen ɗum koto leydi Rwanda sukaɓe sappo mbasi pittali men tawi ko yooliɓe e nder cangol tawtengol to worgo leydi Rwanda kamɓe foof noon ɓe gonno koye laana ko laana mabɓe yiwi police o noon holliri wonde nangui gorko goto tawa kadi ko gollinannoɗo ɓeɗon sukaɓe sappo e tato noon kañumen jolno e laana kam kamɓe foof noon ko yaroɓe hakkude duuɓi 1 e duuɓi 15 ɓe jolno e laana ka noon tawi ko ouvrier bâtiment goto kañuma luunoɓe kañum haalduno mabɓe tigui e luwi laana kam ene ɓe nawɓe kay toɓe tacca auto banggue e cangol ngol wawde kay jippinde ko witede tuilaji noon taw koko fati kay ko mahirte ko ɗum ɓe jano jippinoyde kan laana noon yuwi ɓeɗo sukaɓe mbiɗen goskiji sappo puɗɗima yitede hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ha mbawa to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Saga Kébé nangen en karallagal ha mbawon yidde banggue YouTube ko miñi men Saydou Abou Bah ñalawma janggo o noon ma en ketto bani men debbo Bano Sarr kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on